C'est parti encore ou bien je continue? Kori jangoni to tawa ɗum sekira fulɓe tedduɓe e gonga min kawri kadi min canni serati habaruji meɗen illa danogal meɗen e télévision wakkati muɗum ɗum yetti ɗo mi ela joɗoɗon sata kettinoɗon habaruji ɗin habaru meɗen arande en jatama batanen kanko latiɗo lammeɗe leydi Benin Patrice Talon o yahi o fottoyi kamɓe latiɓe mawɓe kitantoɓe haala denigde leydi Benin ɗo kan woni mawɓe giba koppi en e dow ɓe gaɗanamo kanko bo Sekura Waga to kannum jiyata haala majjum e woni e dow ko lati koye habaruji meɗen en garan batanen walle latine kanum bo kitantone haala himɓe francophonie ɓe ɗon bo hinde walleji mawɗi e dow aduna ɗo tawani kanum bo des député ɓe ɗon e dow adunaru ɓe gondi e hawrine ɓe garde leydi Benin ɗo wayne maɓɓe ɗen ɗumen waddiɓe kaynum ɓe bi on garan nanon himɓe parti restaurer l'espoir kamɓe bo ɓe keɓi ɗerewol maɓɓe ɗerewol balloɓe ɓe jaha pikkitete de leydi Benin haala habaru kono noon ɓe keɓi ɗum on garanke bon ɗo laati koye habaruji meɗen mawɗi to on mbawi on muñi on keɗake illa danogal muɗum e télévision. alarba woni ne ñalluɗen hannde lewru tubako ɗiɗaɓol ñalande muɗum joyi duuɓol hitande ujunnaje ɗiɗi e duuɓi laso to tawa ɗon fof emin kawra kadi emin canna emin jetta emin ela on du anon e garke dow habaruji meɗen kanko latiɗo lammeɗe leydi Benin Patrice Talon o yahi e dow yaadu pottal maɓɓe kanko latiɗo giba koppi en muɗum no illa officier fayago sous officier e dow pottal maɓɓe ɓe ɗo waɗanamo Sekura Waga kannum ɓe ɗo noddinimo ɓe jahi ɓe jooɗi kannum jiyata mawɓe giba koppi en hitantoɓe kannum bo jonne CCD leydi Benin kanko Patrick o ɗo laati mawɗo maɓɓe a ho kanko noon laati notoriɗo inne maɓɓe kanko chef d'état major général kanko noon hitanto ko laati giba koppi en fuu e nder leydi Benin ɗo o wi kamɓe kaɓe fuɗɗirta to kawni Sekura Waga ɓe elani ɗum moƴƴere e tabita e dow kanko laatiɗo lammi leydi Benin Patrice Talon e dow golleji moƴƴuɗi ɗiɗo o waɗi golleji lobbi o waɗi golleji kan tawi himɓe fuu heɓi faami ngam dow jonne sese nder leydi Benin o wi ɗum dimmakeno balɗe jawtuɗe ngam te en daari hinde kele en umminino fitnaji nokku e nokku amma Allah e barke Patrice Talon golleji o hokki o wi himɓe fu nannamo ɓe gaɗi ɗum ɓe golliti ɗum ɓe tawi bo jam wittoyi e dow bonanda kele en ko hoccuno e dow duniya nu fuu tawe ɗum laatake no hunde ko umminta hakkiloji himɓe o wito ɗum fu ɗum fonitake hannde de leydi Benin tampiri kadi en wala ɗon Patrice Talon sayni ɓe jetta ɗum e dow golleji muɗum woni e waɗa ɓe mbi te daari o woni joni o yiɗi wiye o sutta o suɓa kamɓe laatiɓe hitantoɓe haala jon kam ɓe ɓeyda kamɓe laatiɓe militaire en ɓe ɓeyda ɗum sogeji ɗon e dow gomnati leydi Benin ɓe mbi ɗum bo moƴƴere mawni nu ngam ɗum ha walla wakkade denigo e de leydi Benin ɗo a tawan ɗum fu ɗum renake ɓe mbi ɗum ɗon moƴƴere mawne ɗo Patrice Talon sayni ɓe jetta ɗum ɓe mana ɗum ɓe manta ɗum e dow golle lobbe ɗe waɗi e dow lawru ngol ɗon gonɗen ɓe mbi to Allah wallamo Allah yara golleji makko yeeso kanko Patrice Talon no hocci haala o wi ɗum welimo sanne o sanni o yetti o mantiɓe arande taw o wi Sekura Waga maɓɓe Allah holla mawri e ɓe janɗe ɓe janɗora o wi jamu e cellal kanko Patrice Talon kanko elantaɓe jamu e cellal e fa hanne tinnare golle ɗe ɗo ɓe gatta ko tawe hakkilo fukkingo e tawa e nder leydi Benin muñal e tawa e dow leydi Benin himɓe fuu e yaha e warta tampirigon fu wala Allah e barke golleji maɓɓe no golle ɗe ɗo ɓe kocci golle ɗe ɗo ɓe anni golle ɗe ɗo ɓe koccana ɓe gollirana e dow majjum o wito kanko o yettanɓe ɗum o sanna ɓe o mana ɓe o manta ɓe sanne e dow golleji maɓɓe Allah yara golleji maɓɓe yeeso Allah du walla ɓe kamɓe bo e muñal e golle maɓɓe ɗen en ɓe tinno ɓe jogo leydi Benin ɓe tinno ɓe kaɓɓani e dow majjum o wito dow majjum kanko haalaji ɗiɗon noon o yiɗi tawe o eliɓe o sanniɓe du fa hannde o jiya seɗɗa gon dow ko laati Patrice Talon e pottal mangal paɗe de leydi Benin ɗo no ɗum wari e dow Sekura Waga maɓɓe fof ɓurta eni en
walde meɗen kitantone kanum bo e dow adnal ɗo e wiye francophonie ɓe godi nam député maɓɓe kamɓe ɓen kanum bo walde leydi Benin ɗo ɓe jahi ɓe bosake illa fawe core potnubo fayago Cotonou sire meɗen mawne ɓe jaha ɓe dala non noy nun gollirɗe kiri en noy nayrel muɗum yahi e fota hakkunte waldeji meɗen politique dow lawol démocratie dow kanko Angélique Ngoma oɗo laati mawɗo jon kan wayne maɓɓe nen en o wi ten daari ɓe bosake nokkuje kewɗe bo bosi bo ɓe jahi ɗo gon en ɓe pottoy jama'are ɓe pottoy ɗum fawe core Cotonou ɓe jahi ɗum potnovo ɓe jahi ɓe kettinake ɓe nanani himɓe e dow lawol pikkitete de leydi Benin ɗo nonnoy hande ɗum wontinori toy nun laati ko ɓe jayi kuma nun himɓe woni e yaha e warta ɓe jayi pottoy ɗon nde kanko laatiɗo ministre kitantoɗo haala alkawal de leydi Benin ɗo e leyɗe yaasi e himɓe député ɓe ɗo ɓe pottoy ɗum ɓe pottoy mawɗo laatiɗo président cour suprême ɓe pottoy ɗum ɓe pottoy fa hande mawɗo laatiɗo kitantoɗo walde kitantore kanum mo wonne e kono ɗo ñanɗe amana e de leydi Benin ɗo ɓe potti e makko e pottoy waldeji himɓe Nations Unies ɓe pottoy himɓe Union européenne ɓe pottoy bo fa hande ɓe ɗo laati kokkoɓe habaruji me muɗum walde muɗum kan bo ko resa ɓe ɗo wiite professionnel des médias ɓe pottoy ɗum nden ɓe mbi kamɓe koɓe bawta ko mbiya yo e dow pottol maɓɓe gon me kan woni leydi Benin démocratie batanta e ngan ga tabite de leydi Benin démocratie ngam ɓe keɓe paami mais démocratie fa hande liccal muɗum to e darte fu say leydi Benin ɗon woni démocratie ɓe mbi wone maɓɓe nde ɗo ɗum holliɓe ngam ɓe fu ɓe kettinake illa wonɓe waɗida gominanti lawnigu e damɓe gominanti ɗum fu ɓe keɓi ɓe paami leydi Benin e yaha yeeso leydi Benin e moƴƴi leydi Benin ha no tawe himɓe watta hakkiloji muɗum e nder on jeeya seɗɗa gon no habarugol ɗon wontirno fu ɓurta eni illa ɗon te jesi habar ko lon en garam batanen ɗo fa hande dow ko laati walde maɓɓe biyetene restaurer l'espoir walde ne ɗon kamɓe ɓe keɓi ɗerol maɓɓe ɗerol ngollongol ɗe hokkata ɓe lawol ɓe jaha kamɓe bo ɓe laata e dor fijo pikkitete cuɓol député ɓe cuɓol kamɓe laatiɓe mairuɓe meɗen waroɓe ɗo conseil ɓe no hina kamɓe bo ɓe gaɗi saha ɓe josoy ɗerolngol fay bawriya ministre kitantoɗo haala denige de leydi Benin ɗo ɓe kokkama lawol kanko an candide azanayi kanko no laati mawɗo walde nden en joni kan ɓaawo balɗe lebbi jawtuɗi no holli o waɗidi gominanti lawnigu boɗum hanne o notake o tokki kanko bo e dow sariyaji ɗin dow gartol e makko pikkitete kanko bo to Allah jaɓɓi fu waldeji kewɗi nun waroyta yaha piɗo tetengol de leydi Benin on jeeya seɗɗa gon no habarugol ɗon kanum bo no wontino min mbi min matinan on fu ɓurta eni en illa ɗon te jesi habar ko ley garam batanin dow ko laati habaruji golleji meɗen sana de leydi Benin non noy ɗi gonɗi e jahira ɗume noon bawten ko wi hanne hede leydi meɗen Benin ɗo ɓoradu kanko laatiɗo François Xavier Numo laatiɗo kan bo haala sana kannu o batanta illa danogal e télévision ɗo o holli jama'are o wi balɗe jawtunoɗe ten daari fu on tawan laam meɗen leydi Benin Patrice Talon o yahino o wosake fawcore alada o fottoy ton e dow nokkure ma e biyetene Blue Sky o fottoy ɗum ton himɓe muɗum golloɓe o maɓɓiti o walliti bo gollide nden ne maɓɓiti golle maɓɓe lobbe illa ɗon fa hande golleji kewɗi kanum bo noon ɗon ɗi kanko laatiɗo lamme leydi Benin o yehi o walliti ɓe maɓɓiti o wi ballal iri golleji ɗi ɗon maɓɓitol muɗum de leydi Benin me lattowa hunde moƴƴere a tawan ɗum ɓe ɗon kanum bo heeɓi ceede ɗe ɗo wartiranta ɗum a tawan ɗum kanum bo heeɓi to warta waɗa sana'a muɗum hande leydi Benin laatake nokkure nde mo fu doggoyta wara watta jawdi muɗum heɓa kanum bo heɓa ko hotidi o wi to ɗum ɗon himɓe woto ko faami ngam majjum laati o tawe ɓura ɗo fande fawe core alada on anni e ngodi ton e masinagon ɗon tafowa kanum bo sikirini ɗo ni o wi to ɗum fu hande sikirinin tafol muɗum walla wa leydi Benin e ɓotta sikirinin e yara leyɗe yaasi ɗon bo jawdi mawni ɗum ko datta ɗum de leydi Benin o wi to dabayne ɗon dabayne hande te daari gominanti Patrice Talon darti dabareji moƴƴuɗi no watto tawe hande ko fu golle muɗe de leydi Benin ɗe jaha woɗi a laati wa sana nun gatta golla ɗi ngane nun gatta gadda ceede ma hakkillo maɗa e fukki gaɗa golleji maɗa tampiligon fu wala dow filla kanko François Xavier Numo laatiɗo haala jon kan jawdi ɗo e nafakka muɗum sana kandu o watta illa danogal e télévision ɗo on jeey no habarugol ɗon kanum bo seɗɗa gon no wontirno fu ɓurta eni habaruji meɗen cenniten hande subakande fu ɓurtani mi hawri kadi mi sanni mi yetti to tawa ɗum Allah yara golleji meɗen yeeso en fu en janɗi en janɗora e dow golleji meɗen e dow gureji meɗen e gonga faɓe core Niger ɓe godi toon kamɓe bo
hottungo farton Allah walla be pudda dum illa lewru tubaku ko gonanne ko lo nyalane mudum sappo e joyi kambe gatta hottungo faytore Niger Allah walla be golleji mabbe fartongo men to be goni fu e dow golleji din be pudda dum jam hottungo be teddina ton fina tawa mede faytore Niger bibbe Niger fu jus bakane mi hawri kadi mi sanni mi yetta do sanne jon su illa danogal meden e television mi yetti kanko laati do Boris Aissou kamune nyoto min do sakke modum men fu men kawri men janni e biam fa be do kadi e dow filla meden